jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti supaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi. altine nogas lewru octobre hitandu junnaji ɗiɗi nogas joyi ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jandi gendine nde Le Soleil hono mbaɗire gardidi natal mabɓe kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti koye gundon jillu ngo hoorejo leydi ndi waɗi toon to Kigali to lamorgo leydi Rwanda hono ɗo yiiɗi e nandu makko mo leydi Rwanda hono mbaɗiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti eɗen ɗon nanodire hani eɗen eɓɓoje gonde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Rwanda ɗum ina tawe e jayne gendire nde ɓe kolliti kay wonande hoorejo leydi ndi yettima toon to Rwanda ha yiidi e mo ganduɗa kam woni nandu muɗum mo leydi ganduɗa kay ko kam woni leydi Rwanda e gonɗon jillu balɗe tati ganduɗa kay omo waɗa ɗum toon to diɗɗon leydi hono no wiiri e jayne ganduɗa kay kam woni jayne gendire nde Le Soleil jayne Rewmi Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye nena waɗa ɗum toon to Kigali e to Nairobi to ganduɗa kay ko woni leydi Rwanda kam e leydi Kenya hono no wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ɗon eɗen ɗon cifodirde ganduɗa kay ɗeɗon leyɗele ɗiɗi enen gandi yi e sifodirde ɗum ko yoti e to banggue sembitinde ɗen jokkodire hakkude leyɗele ɗe hono no wiiri i jayde ganduɗa kay ko woni jayde Rewmi Quotidien ɗo ɓe mbaɗi natal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kam e nando makko mo leydi Rwanda jayde Vox Populi kañum arti ko haali dawrugol omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour caggal ɗin ɗon konnguli ɗi suuti e wiide musidɓe men jandiyankoɓe ene wayno tan nde omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour oɗo saaha joni ene tuuma wonde kay noddude konnguli ɓurtude ha ko yowiti e libgol hono laamu ngu hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede e jayde Vox Populi ko noon kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e ndinɗo gunɗon be fewgu yimɓe ganduɗa kay pottitino ñande altine ñande aset nde ɗum ko gam dannangorande omo ganduɗa kam woni Farba Ngom maire des Agnam mo ganduɗa kay ne woni toon to suudu tumbirdu ɓen ɗon waɗanno seppo gonɗon noon kamɓe kala ɓe namdi ko goppitgol omo ganduɗa kam woni Farba Ngom ko ɓuuri yawde e yacade ɗum ina tawe e jayde e Vox Populi e jayde ganduɗa kam woni jayde Point Actu kañum arti ko yowiti alhaali ko wiyete ko dette cachée hono no mbiri ɓe kolliti tan nde wonande ha joni kalno haalden jokki yardede atayi ɗo e nder leydi ndi ko noon ɓe mbi ɓe ganduɗa kañum goni collectif des amis de Macky Sall kañum kay natayi e gueɗe ɗe ko mbaɗi ko wiyete ko offensif hono noon kadi kam musidɓe men e jandiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon konngudi ganduɗa kay omo ganduɗa kam woni gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal ina tawe e jayde ganduɗa kam woni jayde wiyetede Point Actu kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti omo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour mo ganduɗa kay ko caggal nde tuuma wonande kay suuti konnguli ɓurtuɗi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede e jayde Point Actu ko noon kadi kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e duttugol e jomuɗum omo ganduɗa kam woni Abdoul Aziz Mbaye mo ganduɗa kay ko communicateur traditionnel kam woni ko rutti e jomuɗum e ñalawma hanki o toon to ganduɗa kam woni hôpital Fann ɗo e lamorgo ngo Dakar hono no wiiri jayde ganduɗa kay kam woni jayde Point Actu jayde L'As Quotidien arti ko e gonɗon seppo ganduɗa kay ko ɓen ɗon nangoranɓe omo ganduɗa kam woni Farba Ngom hono no ɓe mbiri ɓe mbitande ko goppite Farba ko ɗum kay wonno ɗin konnguli gonnoɗi e nder boli beddaji lamurgo ngo o Dakar hono no wiiri ɓen namdi tan ko goppitgol ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe ganduɗa kam woni Farba Ngom hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde kam woni jayde L'As Quotidien jayde ganduɗa kam woni jayde groupe Futurs Médias nde jayde L'Observateur kañum arti koko yowiti e on ɗon ɓatake mo ganduɗa kay farnama e omo ganduɗa kam woni ministre des finances wondude e omo ganduɗa kam ɓe goni Cour des comptes on ɗon ɓatake noon ummori koye omo ganduɗa kañum woni e Pierre Olivier mo ganduɗa kay ko goto e hujjikinantoɓe omo ganduɗa kam woni Macky Sall hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam o woni e jayde L'Observateur musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e gonɗon seppo ganduɗa kay ko seppo jaam yamigo mo ganduɗa waɗi gam namdade goppitgol omo ganduɗa kam woni Farba Ngom noɗɗo ete sarɗiyen ko noon kadi maire de la commune des Agnam ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko woni jayde L'Observateur jayde Sud Quotidien kañum arti tan nde ko e ko yowiti e alhaali mo ganduɗa kay nena hakkude omo ganduɗa kañum woni Ayib
dafe wondude mo ganduɗa kañum woni Amadou Ba mo Pastef ha wondire e mo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour wiide mabɓe kamɓe kay wondi omo ganduɗa kañum woni on ɗon polémique fuɗɗima lawde e nder leydi ndi ɗum ko caggal omo ganduɗa kañum woni jagorɗo kalfinaɗo ko yewti e Fina Tawa kam e omo ganduɗa kam woni président groupe parlementaire mo ganduɗa kay kañum woni majorité o woni Pastef omo ganduɗa kañum woni Ayib Daffé kañumen kolliti wonande kay Pape Malick Ndour on ɗon déclaration mo waɗi ñanden ko déclaration ɓurtuɗo ko ɗum jeeyi sababu kam musidɓe janiyanko kamɓe ɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon konngudi ɗum ene tawe e nder jayde ganduɗa kay kam woni jayde Sud Quotidien jayde Walf Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko hakkude APR kam e ɓe ganduɗa kañum woni Pastef ene wayntande ko rogere nde ganduɗa kay ko rogere nde ɗiggata yuppetake ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende jayde Walf Quotidien ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni Ayib Daffé kam e omo ganduɗa kam woni Amadou Ba mo Pastef ɓe ganduɗa kay mbaɗi accusé omo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour woni appel à l'insurrection ɗum ina tawe e jayde nde kono de omo ganduɗa kam woni gonnoɗo ete jagorɗo e laamu Macky Sall o holliti kay so tawi kankone ma o nawɓe e lawol ɗum ina tawe e jayde ɗe ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende e jayde Walf Quotidien ɓe garti e toon to Kolda ɓe kollitede nde toon to région mo Kolda ɓe ganduɗa kañum goni soldateɓe ɓe faggudu woni douane leydi Sénégal fawi toon ko ina tolni e 115 kilogramme taw ko cocaïne ɗum woni ko dow ñebbe jaggi toon to Kolda ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Walf Quotidien jayde quotidien le quotidien kañum arti e ɗin ɗon konngudi walla kan ɗon haala ko ganduɗa kay hakkude ɓe ganduɗa kañum goni jeeyaɓe lande Pastef kam e Pape Malick Ndour ko noonne kadi musidɓe jani ko ɓe garti on ɗon saisie important mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum goni e douane mo leydi Sénégal waɗi ɗum toon to Kalifourou to région mo Kolda hono no jayde nde waɗiri gardi natal muɗum ko noonne kadi ɓe garti on ɗon suka mo ganduɗa kay ko janoɗo ngam ƴeewoyde avenir meilleur won tan ƴeewoyde gurdam pawdindam kam kay woni ko gurdam muɗum wattidi yoɓede toon to leydi Ghana on ɗon suka gardien de but mo duuɓi 17 caggal nde o yinno waɗoyde test toon to leydi Maroc hon wiiri e jayde nde ɓe kolliti kay wonande on ɗon suka ko toon to leydi Ghana o fitan makko wattidi yoɓede ɗum ko caggal nde won e yimɓe nanguimo toon ene namdi e koppareje fewde e ɓesgu makko so wona ɗum ha jooɓo fitani makko kono noon fitani makko wattidi ko yoɓede jayde arti e omo ganduɗa kañum woni Abdoul Aziz Mbaye mo ganduɗa kay ko communicateur traditionnel mo ganduɗa ruttima e jomuɗum e ñalawma e jamma hanki o hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde quotidien le quotidien jayde coftal ɓallinde jayde record quotidien kañum arti ko e on ɗon kippo gendijo mo leydi Sénégal taw koɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 17 hono no mbiri e gardidi natal mabɓe kollitande wonande ɓe woni kippo gendijo o waɗi gueɗe payodinde toon to leydi Mali ɗum ko caggal nde fooli on ɗon tournoi de l'UFOA zone A mo ganduɗa kay Sénégal ƴetti ɗum e yeeso on ɗon kippo mo ganduɗa kay comme wonno organisé ngel ɗon kawguel woni leydi Mali hono no wiiri jayde ganduɗa kam woni jayde record quotidien ɓe mbaɗi toon le bac to bac hono no ɓe mbaɗiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe gartine e Sadio Mané mo ganduɗa oɗo saha joni nana wona wadde e gueɗe payodinde caggal ɗo e kippo gendijo mo leydi Sénégal e toon to club makko mo ganduɗa kay toon woni to Al Nasra to dewlaji Arabie Saoudite jayde tribune sport arti ko e on ɗon match mo ganduɗa kay on tournoi l'UFOA zone A ɓe kollitande les Lions U17 mbaɗi gueɗe payodinde ɗum jeeyi sababu kamɓe ƴetti on ɗon trophée wontan guel ɗon kawguel ɓe gartine kadi ngal puttal ngal ganduɗa waɗino hakkude Manchester United kam e Liverpool ɓe mbi ko caggal duuɓi jeenayyi ɗi ganduɗa kay goni hakkude Manchester e Liverpool Manchester dañi fartangue folde on ɗon équipe mo ganduɗa kay kam woni équipe mo Liverpool bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ko ɗum ɗo woni komin kemno on rebinadade ko siifa yoga e kelle gadan yoga e jayndeji leydi Sénégal en jetti en jarni dendagal daroɓe Ayaw Pini TV ko noon jettirɗen ɓen waɗoɓe commentaire to sengo commentaire uji to adi meɗen e rubinde jayndeji wonata ko janggo so geno haaji o wiide on sanga waktuji 13 ma en gartu ɗo gam yettinan ɗon kabaruji moɗon e ɗemgal Pulaar adi meɗen e rubinde jayndeji ko janggo wonata so geno haaji Allah jarama on jarama.